السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون فأوصيكم ونفسي بتقوى الله الجليل فاتقوا الله عز وجل رحمكم الله كما ينبغي أن يتقى وحمدوه أن امتن علينا ووفقنا بشار الخيرات والبركات فيها تضاعف الحسنات وتتم السيئات وترفع الدرجات إن اتقى الله عز وجل نترى مولا هياك جمن ويعفنا عن ذنوبا جمن وهنتين نترى الله عز وجل رينا من شر نفس من كل نفور من مولا هنتي ولا مجن مولا هنتين مولا هو عز وجل مجن بو ولا هنتي ومو إن سيدي ولا جيس ربيك واسنا الله عز وجل وبوت ولا كوت دا وهادي والماكو كم كلام ودني كم كوت ودني وتم بعد جدو كلا كود مجن إن سيدي النبي من محمد صلى الله عليه وسلم نجيار ماكو من الله ماكو الله صلى الله عليه النبي محمد دو آل ماكو صحاب ماكو سفتابه eto kibela la nabije be mbode nga haale dangal baaron burdum bolle patum bolle alla kanda goddu kanum kanda nabije muhammad sallallahu alaihi wasallam ko buri hallugo bi adama jo rewi taalla o rewi alla be hunde fuddani hadina kala hunde fuddani pat inde mare dum bid'a kala bid'a pat dum majjere kala majjere pat yarani te wal yaz billah dirra be jube bi wasa ho rabbi mun hulugo allah wa azza wa jalla kala yakiji be pat uli allah wa azza wa jalla banano hani allah ma hulifte yetti allah wa azza wa jalla o mu'min o fooni men o timmel lewru khayruji be barkaji hanyale do alla suwa kude bodde alla moita kallude alla bata darayaji allah wa azza jalla otaga ko muyi o sufta ko muyi otagi asamandi o sufti ande asamandi mai asamanuji buri margo daraja asamanuji jeedi dabbo otagi aljannaji o wadi firdaus buri margo daraja otagi malaika o sufti amabe o wadi jibril mikael israfil kambe buri margo daraja otagi bibbe adama o sufti der mabbe wadi mu'mini buri margo daraja ha mako o sufti der mu'mini go wadi annabo kambe buri margo daraja o sufti der annabo go bo wadi nelabe kambe buri margo daraja ha annabo en o sufti der nelabe go bo wadi jowo der mabbe buri margo daraja eno go ander jowo go bo o sufti der mabbe wadi himbe didi buri margo daraja al khalilain muhammad sallallahu alaihi wasallam be annabi ibrahim alaihi salam e ha mabbe go bo allah wa azza jalla annabi ju burti takle pat allah tagi leddi wadi leddi burdi margo daraja ha ma ko dum makka o tagi nyalaw maaje ha asavere wadi o sufti a nyalaw maaje wadi yedde jumbare umar go daraja ha asavere o haade bi bo walla wadi le ramadan burdi margo lebbi pat burdi margo daraja ha mako enen non derabe ha jemmaaje bo walla sufti leya to gadi burdi jemmaaje pat e derabe ne ka sappoje bo ha nyalaw maaje bo sappoje di gondido e ko burdi ha nyalaw maaje mai bo haltaani pat bo dum yedde arafa derabe en bi burdi dum zaman wona non ha zaman burdi dum ngam nyalaw maaje do mari daraja allah azza wa jalla dum go holla de allah do di nyalle do allah do darji di nyalaw maaje do dum nyalaw maaje sappo barkidina de wude bodde do duudi der ma ha nyalaw maaje do daraja maaje do towi no no de fere fere ha nyalaw maaje do ngadi men ngabi be adama kulo be allah azza wa jalla duudi na kude bodde ha nyalaw maaje do derabe de ko wari ha nyalaw maaje do daraja maaje ha de deftere la be sunna nabi sallallahu alaihi wasallam allabi wal fajri wa layalin ash wa layalin ash no ibnu kasir rahimahullah hata tafsir ma ko wa layalin ash no allah mu da be majum sappo je hijja bani ibnu abbas be ibnu zubair be mujahid etana mabbe allah wa azza jalla hulirta hu de seto de mari daraja ha ma ko bana allah mai huni ribi asamandi huni ribi nedji huni ribi nange e lewru kode be keni allah hulirta hu de seto de mari daraja ma ko bani bo zamanuji bana fajri masalan allah hu ribi fajira be asira be balte be jemma be yalawma e sapoje en montirio en bi allah wa azza jalla kam hunirta bendu kuje setu no kuje mari daraja ha mako bana makka masalan amma allah wa azza jalla hunirta ko mu yata kale mako pat amma bi adamajo kam hunirta se be allah azza wa jalla ibn abbas radiyallahu anhuma wa bi annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul ma min ayyamil amali salih fihi nahabu ila allah min hadhihi al-ashr min hadhihi al-ayyam al-ashr qalu wala al-jihad fi sabilillah qala wala al-jihad fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa mali falam yarji min zalika bi shay annabi jowi wala ku nabi adamajo warata wato kura nyalle do daraja sai mojo sai ku de bura sa daraja godono wurti jihad fi sabilillah
ben jawdi mako be bandu mako o yeton jawdi mako timmiya ton o mbara maton o lortay jawdi mako lortay ndika on may ka buran bar jari mako buran mo rewi alha nyalle do ndika holli man ndika ha duniya men jonta do kam ko awatta bar jari buran nyalle do ka wala ndika kanyon mu'minen salihin hulo be allahu azza wajal kambe do be do mbay taskita irin nyalaw maaje banido be do reena de be tora allah yutina be de nga ha be rewira allah ta nyalaw be rewa allah nyalaw maaje do be ba khairu nyalaw maaje man allah azza wajal bi fahin wa yadhkuru isma allah fi ayamin ma'lumat bi inna allah nyalaw maaje andare ibn abbas wi ayamul ma'lumat do nyalde sappo de wotiro ibn umar radiyallahu anhu ma qala qala rasul sallallahu alaihi wasallam ma min ayamin azamu inda allah subhanahu wa ta'ala ولا هب إليه الأمل فيهن من هذه الأيام الأش فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد ابن عمر رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم رويا ولا نلا ماجبور مرغ درجه الله بن نلا ماجرو ولا بن نلا ماجبور ديغو الله الله ديدي مريبر الله بن نلا ماجرو الله كووي النبي ديدي هاتو ميغو لا اله الا الله ديدي ميغو الله اكبر ديدي ميغو الحمد لله سعيد بن زبير رحمه الله انكم في الحديث ابن عباس او to sappo je nasido tiida tiidal masin ha himbe palbiya o jabbita himbe o hota sare mako re wallahu azza wajal julurde sare mako bane bata itikafa jemmaaje sappo je kanko bo ndaka dum nyalo maaje do nyalo maaje o hosata o hota na allahu azza wajal ibn hajar rahimahullah o wi ko wadi jalle do urdi nyalo maaje pat ngam dewe kurna pat do haton sallikere don ton es julu go don ton sumu go don ton sadaka don ton hijore don ton wala ha nyalaw maaje de may pat hawrata banni ko ida ma nyalaw maaje de rabe munde mawne masin himbe jurde yeba ata goddo suman wacca wakati daram o julta julete o julata banana julirte o do dina julata ka ayna farilaji mako de allah bi dole mako se o julado alai wala ko awata bura seynugum bana dum e rewira allah be ko ma dum dole awada eredo goddo dina nafilaje nga allah ma yidamo annabi sallallahu alaihi wasallam hadis sauban ومن النبي صلى الله عليه وسلم عليك بكثرة السجود لله فإنك لا تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة وأتعنك بها خطيئة ابن ثوبان وي النبي جوي وداني بينو بماكو النبي ثوبان منسبي ما دو نافلاجي دو نافلاجي غاندو ولا سجدة سجدة الله سنا الله بان سنا ما درجة بي سجدة من هوسي هوري ما ولا كنت من بني يسو ما دو اي اسويدني الله عز وجل الله بما بان سجدة درجة كلا سجدة بعد الله بان سجدة درجة بي ina nan bo besu jere mai do Allah ya fi nise be mai bofi ma to do hakala wakati bar banda ma nyalle do dida bon mai jere abe sumu go sappo je mai to goddo de su ma de sappo je mai malla bo su ma de no Allah wawni mo ngam dime hadisul wari annabi sallallahu alaihi wasallam ba da zawaji nabi sallallahu alaihi wasallam qala kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu 9 zilhijja annabi jilati o suma je na zilhijja derdabe tata bol mai godo ya Allah akbar la ilaha illallah walhamdulillah tasandira be hundu ko ma wala wakati wala limgal nami ni mabe mai do abi a tefantas bi golma a joga limgal amalla ngwa tefa context ni wani do a joga alulima abi a mi wadi a mi wadi kaza mi wadi kaza na kanyu ha de ba subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar de a siftori pat alorta bandi ga nabi je fa aksiru fihi na min atahlili wa takbir wa tahmid ni golmi nato anabi je dudi nanya law maji bi go la ilaha illallah bi go allahu akbar bi go alhamdulillah البخاري ودي حديث رحمه الله وبي كان ابن عمر وابو هريره يخرجان الى السوق في ايام العشرة يكبران ويكبر الناس بتكبيرهما ابن عمر بابو هريره بري حالو بين قال عندي قالو هاتون بسبلتا ان دي الله ولا هاتون ها سورا سوريتا بري الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله ابو هريره وكيلو غا سيفتنا هبي بي كنتي باني غو سيفترا باني ودا كبيرو جمي اما تا واندي سيمتا بي قال الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله Allahu akbar wallahu akbar wallahi akbar semta bigo kai semti masin ka iru medina tedo mama je min anda bani ustad en far wada sadu modibe watadum tafsir batadum min mara dum halade men an allah foni ma afami dina allah alayka falzam nabi zam barjari no abata godo febo tanani bani wa yembiti ala mari barjari tata tokutun himbe ibnu maradi allah anu yukabiru bimina tilka ayami wa khalfa salawati wa ala firashi wa majlisi wa mamshahu tilka ayami jami'an ibnu mar oda birhamina nyalle do pat eno non bawo juule e do be ittimako e ha jode mako e ha lawol mako derrabe hasuna fayin goddo wi'a makami kam dara ma der bende mi wata wangi dum tata bi'a mi warti waddi dina kessa la ko ne hasuna do goddo wangina allahu akbar allahu akbar la ilaha illallah allahu akbar allahu akbar wallahi alhamd hande ko buri hunugo do himbe par wangina dina mo sejibul hulad dina
himbe di wada discotheque do hore mabbe salora mon wala mo wolwa ta suka boddum do wi himbe pat bodo do wada wala ko wala do labi mi do himbe diskitan hala ballon ji hala politique jare mi amma Allahu akbar la bal goddo septan bigo kono non hamen do banni ko mo septan no mi wirta Allahu akbar la akbar be ditti banni salafu sale banni be latino singa tu takbira fote Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kabira no buri hanu ko adu Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd wari botati Allahu akbar tati abi la ilaha illallah Allahu akbar walillahil hamd dirra be goddo habda heba barjari do na gol may ko wadi ti yalla maaje do goddo taskita ne yalla maare urdunde bana maare wala ndugo siyam wa mi arafa sumugo yalla maare afa ngako tabiti annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala sami arafa atazi bu alalain kafira sanata lati qablaha wa lati ba'daha annabi jeri fakkat fakkat asumi yande arafa allah ya fante itade salide allah ya fante itade warore modi beru ya to itade salide wala ke bonay allah ke barjari mai der da bitata goddo yoba nyala mare arafa yande arafa burdum nyala maaye sumu gone ya fana goddo gedde dubi didi annabi sallallahu alaihi wasallam wala nyala maaje allah rim tadade banande arafa bay ko allah wi wayne be wayne do kami mi harmi di wabbe do yite wala banyala mare mai alfunika allah wadi me der mo allah mai harmi taballi mu do jahannam eno non nyala mare mai do yande arafa allah badisan jaya mako o wi malaika laru himbe do be ummi no ku jabbari nga ha de rewami Allah ma itumi masibo jodi himbe lora hijja nayi masibo kawadi himbe hawran ha balon million ji kaza hawran ba do tira corona wala tum ko fetel himbe hawran ha dume dume corona wala tum amma julde kata tahure kai hijju bota ta he kai ariya masibo raga rega zamanna nasara me kan don ferbe kam mi yata me wadi ko dume dabe do hawra balon ji kono dabe hawra ta dume dume hola hawra ta goma hawra ha dume amma dina mun kata ta wade dina islam kam hatu dun corona woni Allah rene derabe nyalaw maade do de andirade be mo ire be do ko khairuji be ya fane ko zunubaji bi adama jo nyalaw maado anda tampire hore mako o dun ya doaje ko mo lara di mo o tampire mako gal toy woni o dun da o dun ta jamo quran o tur Allah fona mo godo jaga quran o tampire gal wakere kaza o ta sene ko be Allah mabbitina min bo itu sore gola be be ta wada o sadaka Allah kaza kaza ko mo labo nyawdo nyawnde go ko mo lara tampere mo nyalaw mare ma do dina do aje o do'a bo do'a je labbe o do'a Allah hokkam Allah hokkam Allah mo do kaza kaza kanyum nyandita ngandam je khairu du'a e du'a yawmi arafa burjudum du'a ja wacce Allah jabana ma du'a do nyandi arafa enana bo bi adama jo anda nyalaw maje Allah yafata junubaji o lara kan ko bo gedo e jiri Allahu azza wajal ko Allah ma hadi o do wada mallabu Allah ma umru mo warai o tubana Allahu azza wajal o mara tawiji lamdi o tura Allah o rena cerde mako o rena sumayre mako derrabe o hana ni bi adamajo o don hanya law maji tirim dero o tubana Allah tubulam to goddo o don der gedde mako Allah jabata de mako Allah fonatamo Allah jabata do aje mako goddo tuba tubulamgo o acha gedde mako be zunubaji mako ngam zunubaji do waran harbi nabi adamajo mojjere jawmirawo mojjere jawmirawo Allah endatamo to Allah nema duniya be da tawari bone enan bo Allah to goddo do din gedde do to baydo Allah wadi bernde mako yora to nani qur'ano o berna to nani waji o berna to nani khutbaji o berna kanko wala ko wetamo se gedde tan dera bani fahin bi adamajo ha nyalaw majero mara anni labka daga junta to suma nyande arafa ma banni to fuda jango bo ha arafa jokka bo bismillah amma o andata o tidi o do wiidi Allah yerdi wada ko yerdi ta Allahu azza wa jalla Allah fodan ngale wala zina ja'adu fina lanahdi an-nas bulana himo tidi hala wala min ha be fama dina min be wada ko nafata be Allah akhira mabbe wallahi Allah min hajjal be labi jiyami derabe Allah ni ko wiido dum nafa min dum nafa mon Allah ni ayaji qur'an be hadisi dum nafa min e to kan kan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله على نعمة الإسلام وشكر الله على التوفيق وامتناني وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا إن أتى الله عز وجل دواري من الجلبه enuti Allah wa zalla do foni men enuti nyala maaje tilim de do alhamdulillah enen ko Allah foni wada khairu nyala maaje do ene sedi annabi jo mako Muhammad sallallahu alaihi wasallam di yare mako dum nyala mako ene sedi Allah mayo wala de tude sikam ko fere mako be gonga
Allah salatu annabi Muhammad barkidi do mako e do aadon mako e sahabo en mako e tokki be lawno annabi be bode ga hande dergal jiabe Allah sil meedam nyande sappo do hanane juldo ye banyalaw maaje do hanane juldo ye banyalaw maaje do nato yebbi nyalaw maaje do o yebbi hore mako wadane hore mako khairu o yelane hore mako khairu o wadane hore mako khairu do hanane juldo o naftida be nyalaw maaje do wala ko nafata mo o wada dare dare ha khairuji alaa ko defere ko tumto juulo wutara juulude kanko denne abiya ka hande mum latan minu ragare juulu ko juulude do ko defere tumno jo jama qur'an mi fu watan bana mako ana ko defere allah akbar la ilaha illallah allah akbar la ilaha illallah alhamdu mi fu watan bana mako dado dado tata goddo dada manyalaw majiro to goddo dari manyalaw majiro a hewtata nyalaw maji mai garojiro a hewtata ko a hewtata anda enan mo derabe ko nafata bi adam majo o acca wulugo ko nafata mo o acca sugulugo be ko nafata mo na duniya mako na lakhirah mako o sugulo ra nyalaw maje be kude bodde enani kude bodde do dede ko annabi jo wangini wadi bo ngam Allahu azza wajal ge jengina risul annabi sallallahu alaihi wasallam wi men faksinu fina min at-tahlili wa takbiri wa tahmid dede ko la ilaha illallah Allahu akbar wi bi alhamdulillah enan bo derabe hala zikri himbe ye bi hala zikri siftota Allahu azza wajal himbe ka taybe ko zikri ma jamaka jugaje tijani ya je gadiriya be moyo kanyu kada je bit ajitan zikri do bi adama jo dudina di annabi jo waddi do o wi o dudina ngaka zikri do kayum Allah buri yidugo kayum hisnata bi adama jo dunya mako be la kana mako kadi o kana motinue kanyun Allah reni sabi adama jo kefera ko be sheitan be yite be mai Allah inna tabi adama jo Allah winda bi adama jo wi wayna do innami Allah wada malaika wada na modwa kanyun burdu dum kude kanyun buri sedu gwa kude kanyun buri margo daraja Allahu azza wa jalla be ma Allah ban so wirta darajaji bi adama kude ma fala akhira be ma Allah yafirta zunubaji bi adama jo be ma Allah wala takkiro bi adama jo tidira dargal daraja zikri dudi masin dada be lara hala mai petel ni hala zikri de Allah wati hala julde hala jumbare Allah faiza gade ju musalata faskurullah Allah wito ni on timmini julde o inni Allah na yi zikri wari Allah wati hala jumbare ba Allah faiza gude salat fangda shiru fil ardi tabtaghu min fadlillah waskurullah katiran to ne julde jumbaare timminama sankite ha dawladi tefe mo jere Allah bay go yefi ha filuji mon amma dume inni Allah waskurullah inni Allah go de fere janga qur'an mako o du sabbi gar bonas do jodi akoti mako o janga sabbi sma bikal ala allazi khalaqa fa sawwa o janga o timmina o janga malawki dama do darna to sore ni o do ni o do fudita hakude mako biro mako ha o yata mako pat Allah wetu jumba timminama timmido inni Allah Allah man de wati ala suma alawi wala tukmilu al-idza wala tukabbiru la ala ma hadakum gawtim min al-imgal ramadan lugasa jene malabu chapandati ngon wada Allahu akbar on habira on mawnina Allah do Allah bay handitim abi alhamdulillah Allah handitim Allahu akbar Allah handitim milatim julo de Allah wati hala hijju alay fa zaga datum manazikakum faskurullah kazikum abakum ashad zikra hatta Allah didime wa minas ba yagura baratina fi dunya وما لا في الاخره من خلق منهم من يقول بلاتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار الله يتوني نيو تيمين هجوره مون اني الله براون اني سا بابيرابه مون بي واينه ا مي موي موي واينه ما لا بوكو داتا الله تو ميم بيفيرو بيا دوني سان دبيتا اما ونو كدا بيسي دمي دوني بلا خرابي الله وانا نام دنيا الله وانا نام دمي الاخره جدا به ذكر دو جيواري ها زمان ما دم مر زمان اما ذكر جيواري ها نيال دو كبات wala wakati sene bawo julde ma juli boto julde juli kadi bawo wakati ji be inna allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar wala alhamdu bi abi saudu be sembe derda be zikri je in tongi dama be zamanu ma godo lismita zamanu to be yake be tongora ma bo godo lisma to be dim balma bi ya dama yo lisma derda be allah ne wala zikri ha kala wakati me bat allah fa za gadatu musalata fasqula iyaman wa qudan wa ala junubikum to ne julde timminama on julde timmini inna allah on do gari ma inni Allah ono jodi ma inni Allah ono dole sama dume inni Allah dika jollo ka woni pat inde la haa ko ndumako la ilaha illallah Allahu akbar la ilaha illallah wa la sharika la kala ko andi pat o jangal qur'an mako jullu ka banni Allah wi dume yaman inni Allah ono darima inde Allah ono jodi ma inde Allah ondo walima inde Allah derabe en wi bi adamajo dun nafilaje julde ngam aynu go nafilaje do waran sababu Allah wi bi adamajo Allah wi wala yazala fi yatakarabu ilayhi bin nawafil tawhibba bi adama jelo se do nafira o batisa bi am be nafila jelo amidamu to Allah mayto midi mon warata mon faiza abtu kun sama wala yesma bi wa basar allazi yafsir bi wa yadu allazi yafsir bi wa allazi yamshi bi wa laysa lana law utiyanna wa la nista'azana law izanna ila akhir al hadith Allah to nin midi bi adama jelo
mi renan nande mako, mi renan gite mako, mi renan juude mako, mi renan koste mako, wallahi to tori am yokkan, wallahi to mi bisna bo bisna mo derda be sendu dina zikri e acca zaman me jota himbe warti indata Allahu azza wajal hatta warta godo jodi inna allama ko janga gona masiga ma kai worko rutefu ne fere on duniya fere o tefa accu beedo inna meko musabbeshin be fere del mondo be bidda on rewa Allah banano hani Allah may rewre tumbe kambe kambe on accu dina Allah do kayya umriya mere godo fere ma ko wadi to juliya na fata ma kai ta ta tariya kan wadi mi kambe na fata ko ta juliya jino ta juliya to adamari ko kadi juliya joda juliya janga onalle kai ta dum na tariya kan wadi mi kambe wadata deka julude na de mabbatu bandikam himbe feeno banni do termine deka derabe bi adamajo ko moy duddi nafilaji Allah yidan mo to Allah mayidi mabbo Allah mayrenal morenal terde mako Allah jaban do aje mako Allah rena mo kala ko hulata pat Allah bansan darja mako duna be akhira enon bo Allah waran be nafilaji julde do dum hebbisinan dede ko nakisi haje de julde mako e jokkat bo ko yewi ha julde mako e ko nakisi bo wala hebbijina derabe o duddi na sadakaaji derabe fayin ha sapoje do tawli ala sadaka be bernan walakin la budda min zalik fatima la fonda goddo fere o hima kanko bodo mari limse wodi wayne ka tema holte acci mi holtina mo malla boni sam fere mi mari goddo fere acci mi lotan pasare mi yarana wayne fute wada bani malla bo a tema wayne ka wala lay hari acci mo ko malay hari masha Allah malla bo kay mi wawata no katum lahi do mi jona goddo fere wara min nyami da lay hari am masha Allah fatima mo la fonda ta ngam sole ngol wadum hunde masibo allahumma inna ka min azzi wal kasal waawu kan azzi wa kasa waajuma jumni al bokh annabi dum wolta sulengol bi adamajo hima haaje himbe himbe fere maayi wallahi be wala la yaara saare mabbe so do ko kili ko se tatine yaaron be malaw kili ko se gotel onon bodaro habdire be julde ko mo hima na be ma yaaron wayne sa ko tabiya ta kamin tongima ko mo ina andi tare kan fatude mum wandi tare kan haale yol mako wandi marbe haaje ko dey siftere beral ngade men sadaka do dirabe woni tilimde masin hokabe ko be nyama ene julde e ko be nyama ha nyalle do banda mayde tilinde masin annabi ta sumti sumi da mari barjari mako yende arafa do katata sumti fere ma to asumti ni be sappo da mari barjari arafa ne sappo asumti ni je ada mari ne je hawri be jema hakaza to awata pat so dum diam sa hello je wadda julurde 250 ha sumti ni be dan diam be sumtira waddu dibino je waddu banan waddu ko Allah wawni ma pat be mai dirda be himbata wa fi zaika fala tanafasi mutanafisa halum daro daro himbe daro tirta tata jabu awabar go khairu awarai nam yandi ni annabi sallallahu alaihi wasallam itagila wala be shiki tamra hulur ala ko be rahdi binore ala marti binore wore tan godo ti okki ne okki mande ila kan an mari de afade nyama de abiya kan min bobi wala mi talaka jo mi wata mi de binore godo ti amin ba acci mi sanade gebe didi da wayne sum tur bero hakka dal muslimun derabe be sadaka bi adama jo hibita do tadi wallahu azza wajal allah sonon bar jari dunya bil akhirah allah kam do di al arshi ande do di wala sedo di allah mai fere mum allah wadan derabe allah mabisa mola bi khairu dunya bil akhirah allah mabina mo be sadaka ji ma ko do la bi sharru allah mabita mola bi al janna be do di kuma ko sadaka allah yidan mo allah wadan takli yidan mo allah wadan haber ne ma ko do endam gaudo ne takli allah Allah azza wa jalla yati min hadis al-qudsi sadaka dume endam wonata annabi sallallahu alaihi wasallam wi min irhamu fil ardi yarhamkum ma fis sama irhamu ma fil ardi yarhamkum ma fis sama won be asama do endam do won bo ende won be anati endu himbe be awodi do Allah bo endama sadaka do waran Allah sanan jawdi bi adamajo sanan nafsu mako Allah ya fana be ma zunubaji mako wato be ma bi adamajo rindirta wala tata ummatul jawdi Allah renan ma nafsu mako boto do ka sadaka do Allah renan nafsu mako Allah rena mo jawdi mako Allah rena mo bikko mako be duniya mako be lakhira mako amma hande ko buri mettugo mallum di futa wala ala sadaka taw wawini kal ko mo lara ko takki a wonu ala lay haji wala lay hari on hokke sadaka wala sadaka on o wi hokke libse kan ku fujata ka wodi gareji on hakaza fa'za dinullahi azza wa jalla dina Allah on ko moy mi dittan wama la rasulillahi balagh ko ni jonne lalako e tantan himbe jamana jawata na hala mako eske be yimon mi hokke mallube non mi mon nam mi yemon mi ni hokke ni manena mi yemon do kanon andi mako kata dirdabe bi adama jodo sew itta solo ngol haberde mako o mara sadaka ar mari pade ma fere hosu mere ko bandiraama en mari bandiraabe tampube de waagi wala na
comme on a mis le wood good anyway, voilà, ben la macro capable de gérer ici, donna. Voilà, vous pouvez madon, moi, Kawen madon, Dada madon, Yapen madon, Gogo madon, qu'on a dit, mais on a dit, madon, be Adam Majo Abdora Hail. Derabe, Johanna Julero, voilà, Dada Harbour, Gohairoania Lero, Kalakuga Bungal, and the Pat Tatani Ayibangal. Le quoi de fortunate on y a la maman de Maragareji. Again, ma. Can you put it in the book? Can you ask Cataro? Ganabi Salazam, now be going to know Alfa Lu and Alfa Maamaya. La, Anabi Salana will confit in a Kanaka Rimun or Abir Sabin. Wouldn't do that Banakoro? Malabaya be to allow. Bunny and the Biju women. The Kadachi Banika Jokun and Boya to Claycum. Mindo Kadon Ragariam. So, and the Biju Bunny. If no man do feel this aluminium, me to a hirima, Tata Jolu Tavite, Fajit Savite. To tie Fajit Savima body, me, Tata Jolu Vesa Tama. Did I bet Numuhala, my dear? To the Numahala, my dear, better than Hechidan. In Numahala Gabriel, Numanyala, my dear, and Jolie Fija Saloma, become Martari Marovema, Kim Munyala Mandi, I want a fair Magabire. Jim Majimedo, I'll Numa de Dil. Fakat, Jan the Fair Minion, the Fairman. Wallahi lazim walakin fi nasi gabri ibn ko tawata ku de godona walaysa insani illa masaa wa sa'a safa yura bi adama je wala ko tata sai kugal mako gal yete wayna bi wayna do aljanna kaza ro ha daraja kaza wayna bi wayna do der jahannam wal iyaz billah wa sa'a safa yura janna fil janna fil ha al akhirah fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir yebre wona de aljanna Allah wadin de mabbe yebre wona fodon jahannam wal iyaz billah derabe enen nabi adama jo marus usuman hanya law majero usuman wandi fayna sunugo wandi olayhan hanya law majero tata olaba ga sama ko hanya law majero enen bo tata o hene setwe o juli o warti law barum dimi o henya gasa ma o henya pededi makko malla wala ba gasa makko kala mu andi wawan lay hugo pat amma to bi adama jo lay hata do kambe kan ko wol wana ka dirabe bi adama jo lafta hore ko a wadi anya law majere ko de fuddi awar ko hande daga alal hawande andi jumbare dum a wadani hore man mun de special ko amere wal go anya law majere sadi de hanya law majere sadi de amere go dum a wadi to wala der da wadu hude fere ko amere wadu gonyala maaje ko tange nama hanyala maaje lutido foti la tal nyala maaje mara gareji ha dume nyala baaje metta do bana handi do tawta ma do nyala yam ko rema hande te mere wolwa himbe yo malle men do billahi himbe do wolana be ko la naybe la do lara ni ma janna la azza jalla khalaqa li ibada ala tagi manga wara rewa mo kala ko andi par wadu ko gangal ali pat to ali sikku shayi ala tabambe ala ta ko dume jum haddu nero wadon andi to allah harbe ko gamani ko gal amma de wal kasi arewa banan arewa allah banan lumi yidi dirabe bi adama sai aina dinamu huwa na akhiramu anda kan ko do nyalo mare fere wata do duniya do yande fere do inde mako timman wadde mayre to mayre may ko inde mako tabi majjugo daga bi rewmo de to be addi goda be jone beta be an waddu alaji waydana waddu fonctionnaire jo waydana waddu modi boyna be kay tumay do may hamis min djula may fere inde ma majja anar kabir se kugal ma atawtan allah azza wajal ta huwa lil akhirah mama anun goddo tini do ka alay fama zuzi al nar wa khala jannata faqad faz ko moy allah hisni dinas go jahannam ala nasimu al janna ka ko tinake allah wadani ribe tinobe dira ben hula allah azza wajalla in ande fotal bi allah azza wajalla wattaqullaha wa alamu annakum mulaku wa bashiril mu'minin allah bi hule allah on julbe ande bon fotal bi allah azza wajalla yende fere wadi wadi nango gon himbe fado larama wala ko foti wadana ande fotal bi allah azza wajalla allah wa bashiril mu'minin wadi mu'mina ka al bashir ni ka holi mata godo mu'mini jo hule allah azza wajalla wati modde wonde o be malaika wada sene bi al janna yoki mako yanna sa al janna Allah hoza nyuki mako yara Allah hoza nyuki mu'minin Allah wadin derbabe derabe en tokka sunna nabi sallallahu alaihi wasallam en dudiya debe en dudiya go salatu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah mai umri min hadith ter mako fa qal inna Allah malaikatu saluna ala nabi allazina amanu sallu alaihi wasallimu taslima Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim
وبارك على محمد وازواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارزقنا خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم اعز الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم اعز الإسلام والمسلمين في كل مكان. وأذل الشرك والمشركين في كل مكان. اللهم دمر أعداءك والمعادين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم وفق المسلمين للعمل بكتابك وبسنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلهم رحمة لعبادك المؤمنين واجمع كلمتهم على الحق والهدى يا رب العالمين. اللهم نسقك من الخير كله. اللهم نسقك من كل خير خزائن بيدك ونعوذك من كل شر خزائن بيدك. اللهم أبرم لنا ذمة أمر الرشد يؤذي في أهل طاعتك وزل في أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر إنك على كل شيء قدير. اللهم انصر الذين يجاهدون لإله كلمتك ولإزاز دينك في كل مكان. اللهم انصرهم اللهم انصرهم اللهم انصرهم في كل مكان يا رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك يا قوي يا عزيز. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعم يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تسوون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.